jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe Ayawpindi TV garti e kattande joomi Allah Yeeso bakando gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadani jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi. altine nogas e jeenayi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadani jayndeji leydi Sénégal eɗen poɗo e jaynde enquête quotidien hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kamɓe musidɓe men jeyndeyankoɓe mbaɗi ko natal gonnoɗo e te hoorejo leydi Sénégal Macky Sall hono no ɓe mbiri ɓe mbitande kongol woni jaltal makko garwaniwol kanko gonnoɗo e te hoorejo leydi Sénégal Macky Sall guila nde ummi e jappere lefol laamu to e nder leydi Sénégal ɓe garti noon e ɗiɗon konngudi kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall gonnoɗo ete warti ko yuki on ɗon fannu gone tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetende jayde enquête quotidien ko wona ɗum ko kam misimen jeyndeyankoɓe ɓe garti e jagoɗɗo tambiɗo gueɗe nder nderiji kam e nden ko ekkisalla ɓesgoliti kolliti noon caggal nde on mo ganduɗa kam woni jagoɗɗo jetti pelletal ittude ɓen ɓe ganduɗa kañum woni ardinoɓe hono ɗin ɗon gollorte ko wayno dik kam e tonto aéroport AIBD woni commissariat tonto aéroport commissariat tawateɗo tonto aéroport international Blaise Diagne ɓe kolliti noon wonde kay ɓen hesɓe suɓaɓe gam lomtade ɓen ɗon gandama ko kamin goni holli komen ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende enquête quotidien ko yon saaha jayde ganduɗa ko kam woni jayde wiyetende e jayde l'observateur kañum naati dingiral kam musidɓe e jeyndeyankoɓe ɓe garti koye alhaali mo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne ɓe kolliti noon ko yowiti on haali mo ganduɗa kay kañum woni ɗen ɗon ɓayyino ganduɗa kay sentif ɓayyini ɗum ko yowiti alhaali Madiambal Diagne ɓe kolliti noon wonde kay ɓe ganduɗa ko kamen goni ɓesgu makko hani e cuddiɗo makko ñalawma hande o ma koccodir e ɓe ganduɗa kamen goni e ñawoɓe ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende jayde l'observateur ko wona ɗum ko kam musidɓe jeyndeyankoɓe ɓe garti e gonnoɗo e te hoorejo leydi Sénégal Macky Sall mo ganduɗa kay e suuti konngol ɗum ko jagal on ɗon entretien télévisé mo ganduɗa kay woɗi ɗum kanko mo ganduɗa kam woni e Macky Sall ko wona ɗum ko kam musidɓe jeyndeyankoɓe ɓe garti e on ɗon cormami mo ganduɗa kay waɗino toon to Keur Massar hanki hakkude o mo ganduɗa kam woni e maire Bilal Diatta kam e ɓe ganduɗa kamen goni marchand ambulant en hani e ɓe ganduɗa kamen goni e jeyndeyankoɓe e jayde nde ganduɗa kam woni jayde l'observateur arti hen jayde ganduɗa kam woni jayde quotidien le quotidien kajum arti ko alhaali o mo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne ɓe mbitande ko caggal on ɗon poursuite mo ganduɗa kay ne waɗa e makko kanko mo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne kanko noon o holliti tan kanko Madiambal Diagne e woni tan ma o artuɗo e nder leydi ndi ko addi on ɗon mandat d'arrêt international ne waɗe fuɗɗo e dow keesi makko kanko mo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne o habdi ɗum wonde kay ɓe mbi ɓe kolliti kay wonande kadi galle makko koko yana hanki toon to cité e Djily Mbaye e jayde nde arti hen ko ɗum ko kam musidɓe jeyndeyankoɓe ɓe garti e konngudi mo ganduɗa kam woni e président Macky Sall gonnoɗo e te hoorejo leydi Sénégal ko yowiti e candidature makko toon to Nations Unies jayde nde arti hen ko ɗum ko kam musidɓe jeyndeyankoɓe ɓe garti on ɗon rafi mo ganduɗa kay ko tawateɗo ɗo e nder leydi ndi taw ko on rafi biyeteɗo valier mo rafi biyeteɗo vallée du Rif ɓe kolliti noon wonde kay on ɗon rafi oɗo saaha joni nena jokki lawlawte nder leydi ndi yimɓe jiiɗiɗo mba sipitali ɓe won tan yimɓe jiiɗiɗo kawri e ladial e on ɗon rafi jayde nde arti hen jayde ganduɗa kam woni jayde e Vox Populi kañum arti e on ɗon rafi ɓe kollitende wonande jagoto tan mbiɗo ko yuti e cellal ɓalli kam habri wonde kay ko guila rafi o naati ɗo e nder leydi ndi toon to région mo Saint-Louis ko ina tulni e yimɓe jiiɗiɗo kañumen kay goni ko kawri e ladial e on ɗon rafi hollirama noon wonde ko ina tulni e nogas e ko oɗo saaha ko men mbaɗama identifié enen gondi on ɗon rafi hono no jayde nde waɗiri e gardi ndi natal muɗum ko wona ɗum ko kamɓe musidɓe jeyndeyankoɓe ɓe garti e alhaali e Madiambal Diagne ko noon ni kadi ɓe garti e mo ganduɗa kam woni e Bilal Diatta mo ganduɗa kay kam woni e maire Keur Massar du Sud ko litton wonde kay kanko kay hanki ko cortumami nangodiral gongal jaw wonno hakkude makko e ɓe ganduɗa kamen goni journaliste ji kam e technicien ji e des médias
Bada atonto Keur Massar hono no jani nde wadiri e gardidi e natal mudum kono dum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e konngudi ɗi ganduɗa kay gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall suuti ɗum e on ɗon entretien mo ganduɗa kay waɗi ɗum taw ko waɗi ɗum ko ɗon kalirɗo kono toon to caggal leydi hono no jani nde wadiri e gardidi natal mum koye on fannu jayde wiyetede jayde L'As quotidien arti ɓe mbitande ko bilan dette wondude ɗum ko ganduɗa kam woni e candidature makko toon to secrétaire général des Nations Unies e ɗum ko ganduɗa kam woni jeunesse africaine ɗum kala Macky Sall suuti e konnguli ko fewti on ɗon fannu jayde nde arti hen ganduɗa kam woni jayde L'As quotidien jayde gendire nde Le Soleil kañum arti koye on ɗon rafi mo ganduɗa kay ko jokkuɗo gollo lawte toon to diwan mo Saint-Louis taw ko on rafi wiyeteɗo vallée du Rive ɓe kolliti noon wonde kay toon to Saint-Louis ko o saaha joni wiyama ɓesguji ɗi ɓe mbattu hakkillaji no fewi ko yiwiti e on ɗon fannu hollitama noon ko ene tonni yimɓe jiiɗi ɗo saaha rafi o heeɓi yobade pital mumen hono jayde gendire nde jayde Le Soleil wodiri e gardidi e natal muɗum jayde Le Point kañum heddi ko toon to banggue rewo leydi ndi ɓe gatti noon e toon to Louga e gonɗon seppo ganduɗa kay ko seppo yam yango wonda waɗi toon to Louga sababu ni gonɗon seppo noon ko ɓen jeeyaɓe on toon diwan goni e namdade nde maire mumen ɗaccitte gonɗo e suudu mo ganduɗa kam woni Moustapha Diop hono no jayde nde waɗiri e gardide natal muɗum kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti kadi e mo ganduɗa kam woni ɗin ɗon cormami cortomamuji badnoɗi hakkude mo ganduɗa kam woni Bilal Diatta maire mo Keur Massar kam e ɓe mo ganduɗa kam ɓe goni marchand ambulant en hono no jayde nde woɗɗiri jayde Rewmi quotidien kañum arti koye on ɗon alhaali ko yewti e jaltugol leydi ndi omo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne ɓe mbitan nde ko caggal nde Madiambal yalti ɓen ɓe ganduɗa kam men goni wonnoɓe toon to aéroport kam e to dik mbaɗa ko wiyete ko sanctionné ɓen hesɓe toɗɗaɓe ko yewti e ɗen ɗon gollorɗe ɗiɗi jayde nde arti hen holliti wonde kay ɓen gandama kono ɗum ko ɓe garti e alhaali omo ganduɗa kañum on ɗon discours walla mbiyen ɗin ɗon konngol ɗi ganduɗa kay gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall suuti ɗum on ɗon entretien télévisé mo ganduɗa kay waɗi ɗum hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Walf quotidien kañum arti ko alhaali omo ganduɗa kam woni Khalifa Sall ɓe gullitino wonde kay Khalifa oɗo saaha joni ko taƴodiral woni hakkude makko e ɓe mo ganduɗa kam woni e lieutenant uji mabɓe hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum kono ne kadi ɓe garti on ɗon cortumami mo ganduɗa kay waɗi hakkude mo ganduɗa kam woni Bilal Diatta kam e ɓe mo ganduɗa kam goni humpitoɓe ko woni ɓe mo ganduɗa kam goni e janiyankoɓe hono no jayde nde waɗiri ni jayde nde arti kadi e Macky Sall ɓe mbitande ko toon to secrétaire général des Nations Unies omo ganduɗa kam woni Macky Sall nana woni e campagne ruumu jarribo gam hollide kam hoore muɗum ko candidat jayde nde arti hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin kamno rubnidade ko sifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal adimeɗen e rubinno jaydeji wonata ko janggo so hokkeno haaji ɗo e nden min mbiyen jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.